Assalamu alaikum. On calmini kam walla? Yeah man, ɗum ɗo ko woni? Écran retour won ɗo. Ça c'est bien. To pami, c'est pas. C'est nice quoi, ça là. Ça c'est nice, vraiment. C'est extraordinaire. Ndo ko golle badde fayida, ndo golle badde fayida. Voilà. Ndo golle badde fayida. Ndo mboɗani ɗo o arrière plan ndo c'est nice hein. Merci beaucoup. Vraiment nice. Bandiraɓe min calmini mon, dendagal bandiraɓe ndaroɓe Daaka TV. Kala ɗo bandiraɗo wawi wonde min mbirimi o kisal Allah woni mum. Hande noon ko yettude Allah arde e tawtorede gudditgol oɗo galle baɗɗo fayida woni Daaka Média taw ko ɗo henna e Madina Gounass. Madina Gounass noon hebde ɗum galle pattam lamo baɗo dani wona ko hawni nde tawno eɗen gandi ɗo ko nokku barke, ko nokku mo ganduɗa ko nokku julɓe, ko nokku dewal Allah, ko nokku jokkere enɗam. Wadde so tawi heeɓi galle pattam lamo baɗo dani ɗum wona ko hawnto yimɓeɓe. Kono noon kadi ko yettude Allah e yettude o mo ganduɗa ko l'homme de développement, ko yettude o mo ganduɗa eɗen mbawi wiide kanko woni la solution de développement du Sénégal woni holon Abdoulaye Walla Ndiaye. Nde tawno heewi ɗo neɗɗo dañi, heewi ɗo neɗɗo faggi, wuuri wuurani hoore muɗum. Kono soko tawi neɗɗo Allah udditi ɗum e ko dañi ko arti e nder nokku mo jeeya o, arti e diwan mo jeeya o, arti e leydi ndi jeeya ndi, ene itta gueɗe baɗɗe fayida, mana ene waɗa galleji baɗidani, ene maha jumaji, ene maha jamaji, ene ko dañi ko ene rewata hen Allah, ene jokkira hen enɗam. Wadde ɗum ko yettude Allah. Ala ko mbiyeten Abdoulaye Walla Ndiaye hay goto yettatamo, saabu yettude nde wona ɗum woni ko jojji. So tawi neɗɗo waɗi ko yooɗi, waɗi ko moƴƴi, waɗi ko feewi, woto yette. O duwante yo Allah sellin sembina, o duwante nde Allah julnata balɗe makko moƴƴina battande makko ha abadan dayman dappat. Inde makko noon o waɗi ɗum mentionné e nder leydi Sénégal, inde makko o waɗi ɗum mentionné e nder Madina Gounass, inde makko wonta majjude, wonta mayde ha abadan dayman dappat. Ɗum noon Abdoulaye Walla Ndiaye min jettatama de, min duwontoma yo Allah renma, renanma, kadi Allah ɓeydanma. Nde tawno soko tawi Allah ɓeydanima yimɓeɓe fof kaƴat hen. Yimɓe ji jumaji batteɗi ɗo henna e nder leydi ndi, jumaji ɗi mbatta ɗo henna e Gounass, yimɓe ji forage uji ɗi mahata e nder Fouta, yimɓe ji école aji ɗi daraniɗa, yimɓe ji miskineɓe mana Allah ɓe ballataɓe. Mone walla miskineɓe noon wondi koye Allah, mone walla ko Allah ɓuuri yidde on wondi koye Allah. Allah wi kala ko tagi e dow leydi ko neɗɗo ɓurani ɗum. Wadde sa suɓima ko Allah ɓuuri yidde aɗa hakkira ɗum, waddi an koye Allah gonduɗa. Abdoulaye Walla Ndiaye yo Allah sellin sembin, yo Allah reene. Min beltanima dendagal bandiraɓe ɓeɓe ganduɗa min tawi ɗum ɗo henna e nder Gounass. Min gari ɗo hande e Daaka Média e ngol ɗo gudditgol pattam lamol bangol fayida e oɗo galle jarɗo temedde million ngaji. Ɗum noon Abdoulaye Allah jarama, a jarama. Kono kadi Abou Ndiaye waɗi hen darde tinde, darima hen darde yodde e dendagal sukaɓeɓe wonti hande ɗo ɗo yarete. Soko tawi no ɓiɓɓe Madina Gounass ene jogani Madina Gounass ñamande, oɗo jeyama e ɓiɓɓe Madina Gounass naɓe yoɓɓe ñamande ha timmi. Bayil affaire goto ne woodi, neɗɗo soko tawi aɗa wawi yarde e ñedde, walla aɗa wawi yarde e horde ndiyam du 1er janvier au 31 décembre, so Allah ƴoganima barigal wima ko sa yari ya yardu bande. So tawi dépassement ko ujunere, aɗa wawi wurde ujunere lewru ha dartomo wuuri, an so Allah tottima ujunnaje sappo, o wi ko ya wallu hen miskineɓe.
ya wallu hen endam ɗam ya hakkit waddi message fort mo Allah holli yimɓe ɓe Abdoulaye Walla Ndiaye liiri ɗum nde o dañani ko renndo ngo fof nde o dañani ko gunas o dañanani tan hoore makko waddi moni fof ɗo wawi wonde yo eto ñemtinde ɗeɗo golle ɗe ko golle baɗɗe fayida moni kala ko foti ɗum ñemtinde kono kadi golle baɗɗe fayida koko foti hollirede oɗo galle pattam lam guila dow ha less radio télé e gueɗeji goɗɗi basuji sisuji e kala ko ganduɗa ɗum ɗo ene nafta rendo ene nafta ɓesgu Abdoulaye Walla Ndiaye waɗani ɗum Madina Gounass naaɓe ko wona ɗum enen ken yimɓe julɓe ken rewɓe Allah ken jokkoɓe enɗam goto e men kala ko rewi Allah kala ko jokki enɗam en yiiɗi wiyede Allah jikkari walla ajiratukari o itta e kalis makko o wiya yimɓe yo jah juuriyo rasulu sallllahu alayhi wa sallam bandiraɓe Abdoulaye Walla Ndiaye en mbawa wiide hono makko ala nde tawno Allah tagani goto kono hono makko de wona bebɗo yo Allah sellin sembini so korka ari ko waɗata ko social hay sinno min gonani ɗo e wuuro ngo aduna o hande ko galle goto almameɓe jama e hoddiɓe ɗiɗo jumaji mahadi ko ɓoyani ko mi nani ko hedde manda ko horkadiere en hedde fumihara en wade toon mana forage uji ha bonji en min mi yeehi ha bonji waɗide reportage hollude yimɓeɓe bonjinaɓe hollor jogui to batte to banggue ndiyam min yeehi ha bonji wadde ɗum ɗo Abdoulaye Walla Ndiaye yimɓe ngala jobdima de jobdima ko Allah yoɓanma te o yoɓete yo Allah sellin sembina Ndiaye yo Allah sellin sembina Allah ɓeyde sutura e suurare en calmini ceerno mawɗo noon en calmini ɓesgu foof gila dow ha less sembi gila dow ha less ko ɓurɗi hen duuɓi o ha e pamaro duuɓi o kamɓe fof en calminiɓe saabu Madina Gounass so tawi ko diine sa atata ɗum ɗo kam ala partak setta diine ko diine en calmini kala en yo Allah sellin sembina onon fof mi beltanima on mi ñaganima on e kadi Allah rokka galle o succès kadi eɗen jogui jorto moƴƴo sukaɓe wonɓe ɗo henne ɓe wayno Bayil Mbayen ko wayno Souleymane Gollo en e woɓɓe sen mbiɗen limta tan eɗen mbawi jumde kadi e gardugol Abou Ndiaye ɗum eɗen jogui jorto moƴƴo gueɗɗe ndewaɗ lawol eɗen jogui jorto moƴƴo yo Allah yoɓ moƴƴere ɗum noon bandiraɓe so waɗi ko gantiɗe golle he min ñaguima yafuye so tawi longguere mawde wari nokkuɗo wona ɗum jomum yilno hen Elhadji Oumar Doro Koume khalifa général kullu animateur Koume le maire avec WINNDERE-TV ha yesso ko lawol